Assalamu alaikum bandiraabe musibe teddubi yebbe jomurten to baado wonde wonirde jokkere winde on kala o calminaama jattaama bismaama kadi yawtere men do kewdon wadde so saha yonti ko yawtere men noddirte do tufni yontab dino saha fo bismaade yontab dino gondo jungam nyaama wite ko Ama Tall kanko woni president association AP FAS Mauritanie gondo jungam nano e Mariam Lou ko secrétaire général AP FAS no wonde khattab kanko woni coordinateur ko adi fofo Ama Tall سامي غوفي اندي موني يتور مودوم انا كدا مي ريميرسي ما بور انفيتاسيون ان شاء الله دوم نون هاي اسم بان ريبو دي تيماتيك هاندو ان شاء الله كون نون تيجي مريم لو على جارام خطاب اتما اتمنا بندراب يابو تيليفزيون موريتاني السلام عليكم بندراب يابو بي تيليفزيون ناسيونال موريتاني تشارن هادي اسالمي نام جورام جارام كد انفيتاسيون مون بدان دا امينو amin bima e jokkugol amin je ko mbadata ko mbadanta jeunuji di surtout donc hokkudebe odo canal be mbaw halde be mbaw yewtide yimbe garangal ma wadi jeunuji kat be daade interessade telle donc jaram no fe tigi khata Allah jaram kan ko hormo ma sha Allah wadi golle badi ko fayir kadi walle kadi jeunuji ko fati kadi gonko ko fati kadi development kadi Mauritanie bima Allah jaram Ama Tall ko adi fofu namdo idam nanda mam a won president AP FAS hok adama inirdum AP FAS assalamu alaykum donc adi fof AP FAS fodiri ko inde wetene MLV MLV signifie ko mouvement pour la lutte contre la violence donc tekno fedde société ko ngam bamtare sukabe ngam bamtare aussi jeunuji et quartier nganana horema ko quartier himbe mbiyanno ko quartier ne hay banditisme en tant que sukabe yibbe darnaade leydi mum min bi hol fodde amen hen donc minen fof min miji ndedon miji min jehe hen donc min bi association AP FAS woni association pour la protection de l'enfance de la femme et de l'action sociale ngam wawde yewde nokkuji mo ngandanda horma min bayu rende don sukabe min bay jangidu men don min gummi on domaine kadi min nata domaine formation fof ngam tardade e jeunuji ngam tardade sukabe donc mijo ngo nak ndo arinde hebe kadi ngari janti hen donc wonti hankadi mijo ngandanda horma nata jellitare e gede kewde beydim hen donc ha hande dubi jeedidi hande fedende ne wodi nan dari e ne fuddarade e leydi en tant que jeunesse wana kadi sukabe ngana horma fadbe tan e lamu wide ko dum lamu fodi wadande amen Allah minen ne kadi min holko min bay wadande lamu holko min bay wadande leydi amen ko dum tagi AP FAS dari ne don darne ke fedende kel ane sosa fedende sosa ko 2016 me hebi AP FAS so ari ko 2017 donc reconnaissance mum ko 2018 donc gilende en ha joni fedende nana continue wadde golle mum gilli 2018 o saha mo gondon holko fedde wadi fedde ma sha Allah wadi kede kewde parce que hande so tawi ko kalko faata education hande fedde nan dari hen donc gilli 2017 faade joni fedde de kadi wadi centre d'éducation mo inira on musido duttide woni Moulay Cheikh Allah yurmum ya fam centre hande ko kong inira odon centre yeen ha winditi ko ne abbo teme joy hunde cuklel ngam wawde arde don beneficiaire de couruji fedde nde wadi gede kewde ko nande installation ji robinaji ko nande distribution ji ndiemeje fedde nde aussi nawi balle e der gouraji men foutedi a l'intérieur du pays donc hande fedde nde so mi wiyam ba limta do en kene wadi nde machallah e der dido dubi jeedidi mbado wawi wiide émission odo tan ne way gasde hen ko non tigi Ama Tall Allah jaram Mariam Lou Martama a woni secrétaire général FAS pour membre woni hen membre gondi hen quoi bon membre association ne wadi fedde nde ne heewi rewmi e machallah min dari darne mo importe darade nde ko foti wadede min mbaɗa kañum ni en fait AP FAS ala debbo ala gorko yimɓe fof gofo foti wadde ɗum waɗat yimɓe fof mallodira mine fof nangodir juuɗe kalko watte min mbad a faami kalko goto ronki wadde goɗɗo heɓɓo hay sinno ko kañum wino yo wadde ɗum walla hay kañum on no fonno wadde so tawi dañani wadde ɗum goɗɗo heɓɓo min ngala on probléme quoi mine fof min pamodiri alhamdulillah en tant que dañi hen en tant debbo wonde association yaha ɓoy
nde pecc jamm ya ata jinna mako mbati welta hol yi dar man dun kam min kam mi ala on problème alhamdullah parce que jinna be ngandi ko ape fas woné do mun e be ngandi e koli kadi mo gondum be won ama en khatta ben kambe fof du wadi sam yade mabbe mab ne ded te a chaque fois kadi ko mirni ko tan sen wadi resultat tan jomun en ne key wonde en réceptif fami so don jahni jie ko batton o don jie télé o don jie ko batton voilà quoi on mbar activité du monde o don invite jinnabe koy mudum en ngarne ngandu ko batton ko ko holum ko gondo ni domun dum don ne usta won hen affaire du feu hol ko fanar fedde horum fanar fedde de ko ko no inde fedde ne wirini protection de l'enfance de la femme et de l'action sociale kalko faté sukabe yo won jangde sukabe yo won sukabe wuccobe violence en wala nuité kadi substances uji di don illicite ko way nonen wala rew be ganda hor ma wono be cadele dum ninte fiitebe violtebe et cetera et cetera dum non fof amin hen e action sociale o kadi ko wati faté nawde balle en wallude par exemple sen itti do tobo bennudo hitande bennunde par exemple APFAS kambe association goddo be denti be gaddi moto pompuji be ngitti ndiyam gonnode legal ngal et cetera fami dum wadi kam wiide APFAS ko wadata ko ni heewi du coup so tawi jinna mane ni jiko batta ko jiko batton ko tan epke wonde hen compréhension est ce ko batton ko koy est ce jinnaabe sukabe balli ko batton ko alhamdulillah ebe mballa hen e mbar hen ko mbaay yo minen kada mi jokk golle kete mbar hen doowuji baba mi jokk golle ko non tigi Mariam Lou Allah Diaram khatta batama a woni coordinateur association APFAS est ce que jour relation ane stage ki didi way e mbaawi mi won tal finaar jokkorgal wala jokkondiro hakkunde fedde nde e pelle godde e so tawi kadi en wari ko wiyete projet mo ngandanɗa hoore ma amin poti postule ɗum min aussi heewi toppitade oɗon fan ko faade jokkondiral hakkunde minen e association keddiɗi mbeɗa wawi wiide hannde APFAS en jeeya association ɓurɗi golle mumen ɓuuri teeŋtude ko faade liggondirde association goɗɗi ɗum min personnellement avant ni ko mbeɗa wona membre e nder association o mbeɗa jogno initiative mo ponnomi wadde wiye ta'awun avec sehilaɓam donc nomin gaari APFAS idi uddirande amen dame muɗumen no réunion min mbaɗanno ɗum ko nder APFAS haynde min collecte ko maaro en nebam en kala ko fawre nguur namin gaddi ɗum ko nder APFAS min mofti ɗum voilà un peu e distribution ji ɗi namin jahannonde ko nder APFAS min potti ko toon min pecci ko min peccanno ko min jeehe min distribue e jiida e association mo ngandanɗa hoore ma hannde mawɗi je peux par exemple citer par exemple association mo grand frère Racine Dia ɓeɗon koye nder APFAS ummi e union des jeunes pour le développement de minam un grand frère aussi gérat mbeɗa wawi wiide koko presque ko APFAS yalti donc e d'autres associations comme ça opération soutien mo Mariam wonno à la tête kañum géran wonno ardi gardiɗo ɗum ko APFAS et initiative o mais ça ari a nanata toon APFAS nanata ko opération soutien nder opération soutien y avait plusieurs associations wonno pelle kewɗe ngandanɗa hoore ma koye instant covid o mo ngandanɗa hoore ma yimɓe tampi jaaki kamɓe fof ɓe denti eɓe jeeha e nder quartier ji goɗɗuɗi mo ngandanɗa mo jogno caɗele ndiyam jogno caɗele guura eɓe gara toon eɓe jeeha ɗum ɗo fof ko jokkondiral hakkunde association APFAS e association ji goɗɗi association APFAS liggim kadi e consortium woni oɗon jeeha e projet mais mbason yaade onon tan ƴeewon pelle goɗɗo naddoni mum liggoɗo ɗumen donc association APFAS jogui consortium uji kewɗi mo ngandanɗa hoore ma waɗi ɗum e hay joni ni e avec GRDR président tout le temps yaha toon fandare nde ko aussi jokkodirde e association ji goɗɗi ha wawa décrocheté oɗon projet donc hande kam eɗen mbawi wiide association APFAS kañum en jeeya association mo ngandanɗa golle mum ne teeŋti en jeeya kadi association ji mo nder muɗum jibinama association ji goɗɗi e kadi en uddirdamal kala jiɗɗo arde liggodade association APFAS hay e oɗo projet mo gonɗen e dow mum ko projet mo ngandanɗa hoore ma ko APFAS en waɗa ɗum hitande kala koko auditori sona nde waɗi caɗele seeɗa covid eɗon ngandanɗa hoore ma nden foof ko dartina mais ko APFAS waɗata ɗum ñande foof nde oɗo 5ème édition
APFAS udder damangal adi association god monsieur lamen yahyan fonno arti président yahya kanyum woni président o menen goni en partenariat pour odo 5e édition donc pour wiide ma jokkundiral APFAS e jokkundiral ko kanyum en jidi yum ba a hali hal rachid jambe salma passage a hali hal kadi président en masjidou do way way mais salmi dum est ce que kabe mbadal ko kanyum est ce que mbalil mon hen ko batton ko voilà donc beron entre amen parce que wéman rendi association fonno woni habar wote voilà donc gin wiidma ko beedon en dehors ni voilà de golle de ko mondiraabe amen quoi donc minen ko min filmeta min jibi do donc relation amicale on non relation fraternelle on non pas monira ngo mira ngo jidgal ngal nan don quoi donc après arikadi association di no bima ni minen ay sen ko minen gon suka mais minen min jogi be godon miij kambe kari be ngari be tawti amen hen ha kar be beedi yaajnud dum donc affaire be dor yaajje tan woɓɓe kadi nan ngar less woni hedde robine katto no wiye CDLJ ɓeɗon kadi nan ngar na ngar goo fof addat tan ɗum ɗo muɗum yiyande muɗum adda kadi golle ballal muɗum e hunde par ce que ene mawni wona goto fof ɗum ɗo nan donc amin jokkodir amin liggodo e ko heewi ko oɗo ɗiɗon fannuji et puis voilà mais goo fof kadi en jogi ses objectifs ko noon tigui Khattab Allah jaram Amatal martarma Amatal o faati balle ko fati oku sukaɓe keyji mbatton ko hoto dañjon ɗum eyyi déjà ko min mbaɗat ko minen tan ça fait joni 5 ans hande alhamdulillah rabbil alamin emin mbaɗa ɗum ko initiative Canada Horba mi wiyata ko minen créé ɗum ɗo e Mauritanie mais kam alhamdulillah ko minen kam ɓeydi yaajnude ɗum parce que hande objectif amen ko hollum ha min piina min nana laamu wiya hay cuklel gotel wonta sodde kayye e bik kala ko yadata hen so école ne uddita hande won commune aji nanɗo henne kamɓe ouverture école école aji publique ɗi foof eɓe dokka ɗumen kituji no élève uji men mbawi fodde foof donc minen aussi hande ko ɗum noon balle amen nak ko minen jahata e yimɓe ko minen jahata e organisation momin jokkodirɓe min nadde mumen min pammin ɗumen hande en mbawa wiide sukaɓe ne kewe bedda en mbawa wiide sukaɓe mbalata koye beddaji en mbawi sukaɓe nan gujji e jereji taw ɓeyde sukaɓe ɓe occupaka yimɓeɓe toppitaka sukaɓe il faut wooda kaɓe jaggui il faut wooda kaɓe gooni e dow mum ko ɗum noon tagat banditisme o usto ko ɗum noon tagat école aji sukaɓe mbawa yaade hen mbawa jangoyde hen donc so tawi yimɓe kadi jahata ha ɓooya jiiya banditisme on heew délinquance on heew base o foti ko ƴewtede base o woni hollum ne waɗi sukaɓe heewɓe natani école te école fewnata neɗɗo temedere e temedere kono ne wawi fewnude neɗɗo kam ha wawa jogade yiyande jogoo pinal woni école Qur'an woni école français walla école arabe ko wawi hen wonde foof cuklel foti ko jangguinede cuklel foti ko toppitede ko ɗum noon tagui minen aussi min kirjini hen a faami hande ɓeeɗo ɗiɗo goto men foof ko janggui ha heeɓi bac mum min mi ala bac mais hande ndeɗon jangde mom continani hande taggani kam kadi ɓeydade yidde wallude ɓeydo sukaɓe en janggo donc ça veut dire que ko wona emin mbaɗa tan pour yo tine walla pour yeyi ala ko hunde gandanɗa hoorema ko wuurade ene anda pour wallude sukaɓe pamor dole ɓe e jinnaɓe ɓe par ce que ne weeɓi tan joɗade galle mum tan wi ah les enfants de la rue sukaɓe bedda ne weeɓi ne weeɓi par ce que ɓeeɗo sukaɓe hande wonɓe bedda jangge janko ɓeeɗo kadi jahat pijite sukaɓe ma ko ɓeeɗo garata événement wooda ɓe bonna par ce que hollum mental mabɓe ko haydara ala hen woni hen tan ko guyka e bandiyagal e fijirde donc ɗum ɗon ko guila joni haɓto wona ɗo e 10 ans wona ɗo e 20 ans ko joni sukaɓe wooda ko nanguina wooda ko jangguina mbawa ɗum donc ɗum waɗi minen alhamdulillah min goni tan ko yilade balle pour no sukaɓe mbawiri yaade école inchallah ɓuuri hewde balle ɓuuri hewde onon ballete walla ko onon jaaha ñagoto onon hay guitton posimo mbaɗo eyyi ko fuɗɗi ko déjà won membre jiiɗa hankkadi mi haala indeji men ko kala ko fate haliss par ce que déjà ko min mbaɗat ɗo ko minen e koye amen gadi hokkude le bon exemple par ce que hande hay événement momin mbaɗat ɗi minen e nder koye amen gadi sodde biyeji pour hollude exemple ko enen poti adade wadde yimɓeɓe ndewe men donc minen gadi wadde après min mbi yimɓeɓe min mbaɗi ballite amen ko noon ko noon yarata mais a wawi wiide yimɓeɓe mbaɗ taw an hoorema aɗa foti wadde walla aɗa jogui no mbadirɗa mbasa wadde donc minen min mbaɗat après min ñaago yimɓeɓe kadi yo mbaɗ mi ha joni certade par ce que ko fate kadi sukaɓe famordolɓe walla leeɗe nanɗo famordolɓe est ce que gara onon ƴettuno ko fate guuru maaro walla diwli ballitoɓe onon alhamdulillah guila joni
5 ans ولا 6 ans كان غيل 5 ans ولا 6 ans جوين امي نجي بارتنير دوام با تشغال ليد شاك ليور كامينال دات امين خالص غاندا هورما امي نجي اليت ميم يتاب ان شارج غيل نغور مومن غيل جانغ دي مومن غيل بورنن تير مومن فوف ما شاء الله بيرون نغودي دونك دوم نون هاندي مين امي مبادو مينن هاندي منجي تان كو يو autorité yi woni lamu ngou woni autorité ji privé et public di fof yebe ngandu min gondo ko pour wallander dem donc kambe pour hebitade amen en kat il est temps kambe kebito amen donc dum non woni ko min nyaagoto e ko min jidi e himbe be fof wana fedde wodonde concurrence avec ay goto no khadda bini association o ko association ganda horema hande ari mais audit ni himbe be lawol changer mentalité ji himbe be joda tan ne habo lam wal joda tan wiide dum do dum ala il faut an wodo ko badda goddi en nyamba minen hande alhamdulillah nyambube amen be dum do sign fierté donc dum non hande min nyaagi tan ko himbe be fo yo pam ko min goni doomu men ko balle de il faut ko de ngara parce que famille ngananda horema yimiraabe ngananda horema natti wondude jom galle mumen hande kanyum tan keddite e sukaabe beedon sukaabe hande a waa jogar sukaabe nay sukaabe jogom tawa wala ko nyamminda dum ala ko jarnda dum men donc il faut ko wode hebitibebe woni woni mairie wala woni wobbe wobbe mbaaw hebitade beedo famille mbaaw wolde dum wadi emin chaque fois emin jilo balle kan ko faati nguura pour wallidebe bel mairie am balli mon hen wala directeur jango eko be balli mbatton ko minen himi foni encourage soit ka encourage dum a wallitat amen e der berne ma wala mballita amen e moyen ngaji ma parce que comme mbadat ko hande himi foni jidi wadde dum himi fof ni jidi kat ekitade wadde dum donc heddito pour le moment balle burde hewde tan ko balle jokke golle bur wawde arde e burbe hewde hen e mais hande determination mo min jogi o so min jogino moyenaji hande gondi en place di wala moyenaji kamma be jogi di tawno hande hay cuklel gotel wala hay fami got inshallah wayata chadel ko non tigi amatal al jaram e mariam lom artama mariam lom ko fate ko sukabi challane sukabi rewbe challane wala sukabi mum challane est ce que ndia hopital ko me mom kali mere enfant wala hopital national est ce que mbalit mo patton ko ko fate sukabi challane wala fami ko challangal gotno mo e minen komin kee wadde ko hollum so neddo ari waytim komin bay ko dum min badat ko hollum amin jogi contact uji amin jogi page uji Facebook en ko wayno ni tu afami do min bindat min partage dum so tawi jomu ne jogi ni hore mudum compte uji di don le portefeuille la pour wonne hen khalis mi bad hen numero pour jiddo wallide wal ko wayno so tawi jomun ala non minen ami jogo dum do compte taw ko uniquement pour collecteur so wodi wadde taw compte goddum natta hen ko collecteur di tan nata hen min bad o do numero kalko way collecteur après min totto dum jomun wallitoro ko dum min bay wadde sahaji nawde hopital dum fof ne ami mbado dum nawde jomun hopital constitu jomun wal ko way non mais ko don tan min bay haade après ko heddi ko non ko namdaade balle essayer de yewde tan contact uji noddude car noddude mo ganduda be fedde mon hormo ko jango tan gon hen wala wadi wadi match der hen wadi match fedde ne wadi jango wadi mécanique wala ko fedde ngo wadi jango be hen wadi wado be match fof nan hen mo jangara gasnu bu janguri mo puddaage taw fof nan hen inshallah parce que odo ari do boyani o sobu bakar kambe salmi no passage kanko kanko ha ma sha Allah golle bade fay o hali hali fatima collaboration hakuma on jidarna wallahi odo nino kadi Abou Bakar so mi salmini mo ni de passage et tout mi hedi no mo kadi dum do mako mi yebi no emission mako passage mako do et tout bon kanko ko minni a vrai dire mi andano mo vraiment nananum tan ko ama tane halal mok e to mi boyani feewi ko min jokkondiri ko e odo activité mo mi goni do mun 5e édition collector et tout e voilà min jewtiti ko heewi machallah kanko kedo explique ni kam ko wadate fof machallah mi c'est quelque chose à saluer ko wonande faté habanade ko faté albino suuji e APFAS kadi ko wondo tan ko pour tout le monde ya albinos ngon ba sa tuklel trisomique et cetera ko pour himbe fof quoi ko pour morten fof wonen do et tout donc kanko aussi ko wadat ko sia saluer et voilà on espère kadi que inchallah ma collaboration odon ma bedo yaje quoi inchallah est ce que ndi mer tabrazé wala lixa wala sabha est ce que ayi tum pour nyaagi ballal
Mine min so min badi kala activité mo min badata min yettat lettre ji min dépose partout mairie ni yo woni e banque ji privé ji société ji mo min gandi et cetera fof min jaar min dépose après ça non baada ko jodaade faddi afay mi so tawer way suivre di kam dum do ma dossier ma suiva so tawi on ko addi khayran so tawi kedi ala ko addi kedi kon au moins kam abadi lo pa kam pour dépose da khata barta ma ko faté formation professionnelle. Est-ce qu'on balise sur quoi faire formation quoi sur quoi tout ce qu'on veut voilà sur quoi il y a une bête de les barbes agressions est-ce qu'on note on en garde pour qu'on fasse formation objectivement quoi objectif ou on attend jangindi mbé par rapport mon sur quoi mon gars d'art man jugi chadel y a de école mais surtout aussi récupère de sur quoi ben gars d'art man gon quoi violence la dernière fois quand nous parlons de émission avec Hamman binom Mersel binom de passage mais bien on ko no hanki mum ni tan amin jahanno min président et puis voilà min porté chukul suka et mbeddaji en jogi bouteillage alcool et tout ce que tu veux donc min récupère dum et wonno fandar amen ko récupère deb nawdeb dans nos centres et tout en fait APFAS wat ko le centre éducatif et wat aussi le centre de formation professionnelle odo instani won ko pose sed parce que won ko min damini ha beedo art odon ko partenariat wonno avec ambassade États-Unis. Donc en dar centre surtout rewbe qui sont victimes de violence et didon beedon gonno discrimination un peu positive beedon burno soxlede en dar centre en gar hen en formé hen ko faté couture ko faté coiffure et didon affaire rouge donc centre on wod ko samia et en dehors de ça on travaille beaucoup aussi avec carsec to ganda harma suka be tuara yatta dub sapo jere don nanga don mofta donc beedon suka problème société meden joomé so gatchaak tan so rena radicaliser parce que so wiyam hankar ko bondo ko dum do alors ko beedon place map ko der meden enen donc pour que famineur ko erreur tan aduna net fof en devie à un moment donné mais pour que heder pour que halder pour que wajer pour que natiner rendongo donc nous par exemple ko don minen min dum do inat min agissar de activité amen kewde en gon der quartier secondaire centre uji et on les prépare aussi ce joomé njalti en bay arde dans le centre gono don jango don wal taw aussi njit ko metchal amen bay beydade là aussi il faut que centre jogro dum ko moyen c'est vrai qu'avec ambassade des États-Unis on ko wada mais on ker ko way beydede wadé donc nous profitons ni joon la priorité min mi jidi haldran odo instant mi jitan haldu hal tikki yi yo nje pour activité au réussite mais je profiter aussi de l'occasion pour dire que le centre il est là il existe machinage en ngoti et goddum et goddum fof ne wodi ma ni yidi wadé mais il faut aussi que yimbe be beede addu art balade beedo art partenaire uji aussi que puisse savoir que odo affaire pour beedo pérenniser il faut que dolde ngar parce que wiat formim coiffure ay wiat formim be dum do ñorgol pare ñorgol ay wiat formim ko pare menuiser ay wiat formim pare informatique aran dum c'est un budget ko namdi de moyens de faire donc ami jitt kat hay sen wode ami jog beedo yubudi même yinno aussi paré balle de beedo den halde kat ballal galdo ma min goné do mum parce que hande ko kalda e rendo ko éducation won base ay ko même ko mbiita formation professionnelle ko jangde ran ha joon éducation beeda tan jokku dum donc odo activité amin en woné berda amin no fe parce que ko activité ma min badan no hitande fof won odo activité 5e édition de kit scolaire donc bandiraabe yebobe yappam minen min badir dum ko pour sukaabe won e sukaabe yo mbaw andu jogade mbellam jogade kituuj complet kayeji bikuuj e année au fof taw jom wi an nen sornam kayey bab sornam kayey handa mi jango yani parce que jangino amen wi ko sa addan kayey anata donc sa dum non ko enen mo jiden soit ngurden soit jiden yimbe ngur wal ngonen der classe jiden neddo gurdu dum donc dum don hande enen foti dum do yene tout temps men wi 1000 kits minen odo ani objectif amen ko 1000 kits c'est à dire ujuner chukulel mamin essay wadde mbellam e fitande mudum ha heb kitouj waaw jangoy ko na ma me dum non fof waawa wadde so yimbe ñande ko chaque école yetano élevage wala tan mu tubatal wala ngol do joon min jagg min décentralise hunde c'est à dire min nar en der guri gonde en un peu goddude nature min kadan tan nature mamin ja région de dum do de Selibabi fit ko guide marato mamin ja Brakna mamin ja Gorgol mamin ja Trarza et mamin ja Adrar
donc ɗeɗon gueɗe foof mamin cuuɓ amin jogui yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma toon gonen amen cuuɓo nokkuji mamin garat to emin gara min distribué ko 1000 kit c'est à dire chaque région 200 kit mamin dokku ɗumen toon faami donc so min jeehi par exemple Guidima 200 kit ma yaa toon so min jeehi Trarza 200 kit ma yaa toon so min jeehi Gorgol 200 kit ma yaa toon so min jeehi Adrar 200 kit ma yaa toon e so min jeehi aussi Brakna 200 kit ma yaa toon donc en gros won 1000 kit mais 1000 kit ɗiɗon ko objectif ko ɗum ɗo woni fandare amen e ndeɗon fandare nde wawa arde sona go foof jagga wi ɗum ɗo ko APFAS waɗata ko min foti wadde ɗum go foof wi ko min ɗum ɗo ko waɗata ko mam addu ballalam won par exemple wiyo mam sood tikki o haysam arta parce que o faami tout le temps ko min reparte ko sa soodi tikke ka ballude cukalel gon doofol jangude lebbi jeenayyi taw manqueraka haydara en fait amin mbawno tan soode kayit ɗiɗi kayit tati min mbaɗa objectif o 5000 c' est possible hein 5000 kit mais est ce que 5000 kit ɗi sa rokki ɗum cukalel ngel ɗon e 2 mois 3 mois même cukalel sa ruttirima ma taw omo jogui probléme kayeji donc mbaɗa ha moƴƴa walla mbaɗa mbasa wadde et puis ko mbiyanmi ko 1000 kit ɗi ne heewi heewani ne heewi e yitere cukalel mo dokkata ɗum o e jinnaɗo makko mo poftinɗa o heewani sa yi population mauritanienne no wayi heewani no feewi mais par rapport e 1000 en famɗi seeɗa mais objectif o ko par exemple neɗɗo goto jom mo Allah luɓri seeɗa yiya ko yimɓe gone wadde ko o wiya taw ɓeeɗo sukaɓe ɓe gandanɗa hoore ma wonto jettaki dayi fandare wadde miijo wadde ɗum min e hooram année prochaine mam ettu par exemple ujunnaji joyyi kit mi yaha mi rokkoye ɗum a yi walla ko état ko oɗo wi ko état faama ɗum jaggo wiya désormais won gona base gona doofol a wonta sodde kit donc minen en waɗi hirjino mamin gone lancede après oɗon affaire voilà e Amadou Martel ma 5ème édition gonɗon omo woni hirde goto mawɗo yi hen naalaki mawɓe hen authentique sippi holko adata waɗi ɗum 23 septembre ambassadeur inchallah wayno waɗi sippi no ɗo authentique ne waɗi africa ne waɗi african soldier ne waɗi absin ne waɗi warda ne waɗi hamso brin ewo j'espère ɓeeɗo maxime aussi nani hen donc hande par exemple ɓeeɗo c'est des artistes e kamɓen aussi ɓe paami wonde ɓe artiste nde eɓe jogui kadi ka poti ruttinde population e jogui kadi ka poti wattude e sukaɓeɓe donc kamɓene ñalawma oɗo ko ñalawma kadi maɓe joɓat kamɓene kadi ñamale woni ñamale woni hollum hande aɗa wawi wonde artiste tan taw a watta social mais hande so une opportunité kadi ko chance kadi pour maɓe kamɓe kadi ɓe mbawa arde jar ɗiɗo activité ji ganduɗa hoorema ko social ɓe gara ɓe participe hen ɗum noon ɓe paami ɗum emin jettaɓe hen no fewi Allah jarama ɓe jarama donc pourquoi waɗira ko pour wiide tan hande wona APFAS tan foti darade éducation sukaɓe donc hande an déjà ka artiste participation ma nani déjà a invité amin emin gara donc participation télévision nationale déjà nani participation keddiɗo kadi ko jour événement kadi télévision nationale ara kadi couvre ara kadi yaltina hollir yimɓeɓe aha ɓeeɗo sukaɓe ko kalno ko koni e koni eɓe mbaɗi donc artiste uji alhamdoulillah rabbilalamin emin jogdemaɓe de très bonne relation parce que kala ko watteɗo ko haydara fatani e amen minen fati koye population fati koye éducation leydi ndi donc on a de très bonne relation e ɓeeɗo artiste uji donc kamɓen foof kadi ɓe paami ɗum ɗon min invité inchallahu rabbi le 23 septembre ambassadeur gam hebbinde salo gam wawde collectude ko sohla ɗon ko gam wawde jangguinude sukaɓeɓe inchallah ha joni certain ko fati authentique kanko woni ambassadeur ma ko mbatton ko beele authentique wallitimo mbatton ko eyyi authentique e artiste uji keddiɗi foof kamɓe foof poote amen ewo hande sa yi kadi authentique min ƴettimi comme genre ambassadeur ko pour hollude lawol kono Khattab winani APFAS ko exemplaire hankadi woni e nder association ɗi sa ƴeewi ala jeune mauritanien tan nder association mauritanienne ƴetta jeune walla mi meeɗa yiide waɗa ɗum ambassadeur pourquoi c'est pour responsabiliser l'artiste c'est pour responsable aussi l'association pour famminde hande oɗo artiste oɗon naalanko enen poti valorise dem enen poti valorise dem en tant que mauritane naaɓe en tant que jeune uji donc konken aussi omo waɗi fodde makko en tant que artiste et en tant que ambassadeur no miijiri ɗum foti wonde fodde makko omo daro heen ni woɓɓe sah ɓe gona ambassadeur uji kadi paami ndeɗon darde jogaki hakkillaji ala minen min gona ambassadeur uji ala APFAS ko une association nationale donc slogan ko APFAS pour tous donc konken omon waɗi fodde makko woɓɓe kadi ɓe gona ambassadeur uji kadi nan mbaɗi fodde makko donc kadi emin remercie mo e ɗum ɗon emin remercie toutes les artistes famɓe darde APFAS gabbi hen est ce que kanko hoore makko o wallitimon hen ko mbatton ko par ce que kanko ɓo omoɗo tourné ji makko o waɗi ɗi pilpay ala fof waɗani est ce que sa o ƴetti moyenne makko pour wallitimon mbatton ko
Hey, anandi minen jar moyen wana juste moyen financier donc moyen financier on participe e ko way wadde ko et dole moko kadi do donc ko heddi ko kadi ko métier mo konko personnel a fami association forsta hay artiste god wal forsta hay nodo god et khalis mum so tawi jomum jogi mo ngodon miju wadi dum kalko wadi arta tan ko education arta tan ko formation donc konko omon wada fodde mako omon wada ko foti wadde ko fof alhamdullah rabbil alamin donc dum to kadi ko carrière mako konko en tant que carrière professionnel emin nyaganim hen alla mo jere e beydara konke artiste di fo inshallah a itti trofe goto UNICEF 2021 holko adama itti trofe wala trofe o je dire ko ama wala APFAS fof ko donc trofe wana ama trofe APFAS fof donc ko ligem ngananda horma APFAS wadi dum heftinama e der duubi di fuddi di donc UNICEF et MASEF mbi il est temps aussi be récompense jeunes wala association warbe nedo darnde ngam bamtaare suka donc odon trophée wana trophée personnel ko trophée nganda horma way tan kon coupe du monde ni ko équipe fof gagné dum donc parce que ko kambe ngone APFAS ko mino fo ngone APFAS donc odon trophée ko trophée APFAS donc mi remercie kat UNICEF et mi noddabe kadi odo événement et mi nodde aussi premium dame parce que mi déposite une lettre aussi pour tenir dame kala structure mo nganda horma ni top tikal ko faata education min noddi hande no UNICEF soxlurtu amen nodda amen ni min ngara ko non ne kadi min cokhlurtu be poti kadi famde amen be ngara be ndardo amen woni UNICEF woni MASEF woni ministère de l'éducation nous sommes une association nationale nous sommes reconnus par l'état donc hande il est temps qu'un associé une association des jeunes wado hunde nodde une structure comme UNICEF UNICEF jaba arde répondade odon dum do MASEF jaba répondade odon dum do ministère de l'éducation jaba répondade dum do ko dum kadi woni wallude éducation ko dum woni wallude état donc je profite et odo appel pour noddudebe be do fof min déposé don lettre uji pour yabe ngar be ndardo amen odo événement inshallah amatar ni tamé gisi hala djoun hol wasiman djouda ko fati projet mi ko fati événement garo le 23 inshallah eh minen projet amen APFAS alhamdoulillah rabbil alamin ko juste mettre notre wadde centre amen en place sans dédication et formation inshallah rabbi ko dum woni projet amen burde monude inshallah et mine de don koyde wasiya keddido ko wiide hande gile son excellence président de la république ko do événement sukabe ko sukabe njogi miji wadde dum safi hande duubi joy hande ko laamu fonno janginde ko laamu fonno nan sukabe école donc mine ne aussi min pammi dum don emin mbaɗa ko laamu foti wadde donc emin teddinir ɗum premium dame emin teddinir ɗum himɓe laamu fof emin teddinir ɗum autorité ji privé et public fof eɓe ngar ɓe ndarde amen en toutes les organisations aussi nationales et internationales emin noddaɓe ewde événement hayso jomumen ngarani gaddi balle mumen financiére au moins minimum ɓe ngar cooda ticket juste pour wiide mino mi participe e éducation sukaɓe mi participe e éducation leydam ko ɗum tan min ñaagui himɓeɓe foof inchallah eyyi ko ɗum foti wonde ko ɗum foti télé ko télé national hande jeune foof ne foti yidade hoore mum neɗɗo foof ne foti yidade hoore mum e télé national donc alhamdoulillah rabbil alamin ko ñaaga tan kadi oɗo émission yo allah jundumi allah ɓoynumi saabu jiiɗi himɓeɓe hande goppa yebde téléji banggue goɗɗe il faut kadi ko himɓeɓe mbawa centrede koye mumen e télé ji donc hande an joni ko mbatta ko aɗa invité jeune uji ganduɗa hoorema ene mbawi arde kala yende mumen hande ma puus kadi woɓɓe mbawa yebde télé mbaɗa andi kam oɗo émission ma jeeyi émission ji ɓurɗi yeɓede kam e émission ji inchallahu rabbi ko noon tigui amatal allah jarama e mariame lo hankkadi mintame gasi jum hol wasima jogiɗa ko fati association moon ko fati kadi projet mon garoɗi bon en tout cas min mbeɗe remerciement ni a jarama ni fewi invitation rokkude min konngol pour fammin himɓe komin mbaɗata komin goni dowmum donc mbasitomi yimɓeɓe ko e concernant wonde association e pelle yoɓe gon hen par ce que sa woni fedde ne findinma ne a jangguinma ko heewi ne walluma ne hoorema ƴewtade hoorema ne gurnoɗa ne gurdunoɗa ne mbannoɗa ko sa yeehi won hen miskineɓe taw an ñande foof gonanoɗa ɗo koye woytade sa yeehi ne voilà ne artirma kam ne artirma e aduna o seeɗa pama ko won hen gueɗe kewɗe tout eyyi goɗɗum ɗum ko fate événement amen garowo ko ko inchallah le 23 septembre à l'ambassadeur mi organise une cérémonie de collecte de fonds inchallah ko pour l'objectif de collecte ujunere kit scolaire pour sukaɓe
amin na wadum à l'intérieur du pays dans 5 régions min na wadum trars brakna gorgol gidimaha et adrar inshallah donc entrée di kudit ne wadi entrée 500 mru et entrée 1000 mru woni 500 mru woni 5000 khalis boydo et 1000 mru woni 10000 khalis boydo donc kal tike mo tioda ne wayna appare ni cuklel ni pendant 9 mois di fofo hebi kitmun complet pourquoi 500 mru et 1000 mru 500 mru ça sodi on tike appare ni cuklel gondo fondamental parce que cuklel gondo fondamental got ko 5000 ge kitmun ne nafa dum 9 mois di fofo et ça sodi non 10000 tike 1000 mru ko appare ni cuklel gondo ko hakkunde collège et lycée pour 9 mois di fofo donc mi nyago yimbe yo ngare kewal ticket di nando sen toujours disponible jiddo so ticket joni ma so sodi ma livre ndo ma galleji mudumen jiddo kat sodde nyande le 23 septembre des ambassadeurs inshallah kat so ari ma taw ton ticket khatab joni mi tamega sala joni hol wasima jogda ko fati evenement de 23 septembre bon min min jonota meren emission presque gasi ko widam tan a jaram yo al yob mojjer ko batta ko on faydini e juste tol ko mariam wi ko yo yimbe ngar yo yimbe ballandir dum do min mi badran dum pour amen mi badran dum pour rendu mourten fof donc kal gardo so tiké en wayno felli jihad walli chocolat pendant 9 mois et merci enen go fof for ko jewat holto burto holto way wallu yimbe ko wala addum don on jaram ko non tigi khatab Allah jaram puis on bay arde le 23 septembre ambassadeur net fo garo fof yo ardel arakadi so tikke kadi wallude hormu wallude kadi sukabe jangobe surtout ko faté éducation c'est important fi dum non jinnabe sukabe nalankobe wobbe leydi fof ngare balle association APFAS parce que kam gondo be daldi ko leydi yo yares wima amatal wima Allah jaram a jaram accutama himma ardete yewtetu nyontabe bi mutubi Allah jaram Mariam Lo wim Allah jaram accutama himma ardete yewtetu nyontabe Allah jaram khatab machallah kadi wim Allah jaram parce que ar golle participe machallah kadi vraiment kadi wim ya jox golle feew kadi Allah jaram accutama himma ardete television mauritanie wim Allah jaram dum no halirde ko Hadi Ba du gondo no cameraman ko qawzi ha yewtere pa inshallah rabbi